Kuuɗe Lilaaɓe Suura 12 aya 9 yaaki 19. Bulus wi'i no tuubiri. Emi dow laawol yaaki Dimasku, nde ɓadiimi gariiri ndin, caka nyalawma mi anda mi andita, sey wongol jayngol daneyol tar ƴiwoy daga dow yayniyam. Sey njanumi e leydi, nanmi wonde hononde e wi'ayam, Cawulu, Cawulu, ngam ɗume torratayam? Notiimi mbimi, Mawɗo, an ɗum moye? O wi'iyam, min woni Yeesu Najarankeejo mo torrata. Wonduɓe e am gi'i jayngol ngol, amma ɓe nanaayi hononde metanayɗoyam on. Nden mbimi, Joomiraawo, ko ngiɗɗa mi waɗa? O wi'iyam, umma njaha Dimasku, ton ɗum wi'atama ko ngaɗata fuu. Wonduɓe e am joganiyam juuɗe haa nder gariiri Dimasku, ngam jayngol ngol wumniyam. Nder gariiri ndin e woodi goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Hananiya, kuloowo Joomiraawo, tokkuɗo Attawra, mo Yahudanko'en jooɗiiɓe ton fuu manata. O wari o dari yeeso am, o wi'iyam, bandiraawo am Cawulu, wumtu. Ɗon e ɗon wumtumi, ngimoomi. O wi'iyam, Allah mo maama'en meɗen suɓiima ngam anda ko o yiɗi waɗuki, ngi'a aadiliijo maako, nana ko o wi'ata e honduko maako, ngam an andintamo yeeso yimɓe fuu dow ko njiiɗa e ko nanɗa. Jooni ɗume ndentuɗa? Umma ɗum waɗanma baptisma, toroɗa Allah yaafanoma hakke maɗa. Gaɗa Bulus wi'iɓe no heɓiri ɗereeji daga to mawɓe ardiiɓe diina Yahudanko'en, yaaki to Yahudanko'en wonɓe gariiri Dimasku, ngam o nangowa tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe ton, o wadda ɓe Urshalima ngam ɓe torre. Nder ayaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani ko heɓi Bulus dow laawol muɗum yaaki gariiri Dimasku. Aya 9 yaaki 9 wi'i, emi dow laawol yaaki Dimasku, nde ɓadiimi gariiri ndin, caka nyalawma mi anda mi andita, sey wongol jayngol daneyol tar ƴiwoy daga dow yayniyam. Sey njanumi e leydi, nanmi wonde hononde e wi'ayam, Cawulu, Cawulu, ngam ɗume torratayam? Notiimi mbimi, Mawɗo, an ɗum moye? O wi'iyam, min woni Yeesu Najarankeejo mo torrata. Wonduɓe e am gi'i jayngol ngol, amma ɓe nanaayi hononde metanayɗoyam on. En nani ɗo'o, Bulus e dow laawol muɗum yaaki gariiri Dimasku, ngam nangowa tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe ton, o wadda ɓe Urshalima ngam ɓe torre. En nani caka nyalawma, o ɓaddake gariiri ndin wonɗon, o anda o andita, seyra jayngol daneyol tar ƴiwoyi daga dow yaynimo. Ɗon e ɗon o yani e leydi, sey o nani hononde e wi'amo, Cawulu, Cawulu, ngam ɗume torratayam? Bandiraaɓe am, moye metanta Bulus ɗo'o? Annabi Iisaa e hoore muɗum, ngam aya 8 wi'i, min woni Yeesu Najarankeejo mo torrata. Annabi Iisaa wi'i Bulus ɗo'o, nde e mo torra tokkuɓe mo, kanko on e hoore maako o torrata. Ngam non ɗo e holla en, fuu ganyowo tokkuɓe Annabi Iisaa, Annabi Iisaa on e hoore muɗum ɓe nganyata. Fuu torro tokkuɓe Annabi Iisaa, Annabi Iisaa on e hoore muɗum ɓe torrata. Ngam Annabi Iisaa wi'i, fuu ganyuɗo tokkuɓe mo, nganyimo, nden fuu ganyuɓe mo, ganyi Allah Joomiraawo e hoore muɗum. Ngam non, bandiraawo am, a wanya tokkuɓe Annabi Iisaa wiiki ɓe haaɓe? A nefa tokkuɓe Annabi Iisaa wiiki ɓe heeferɓe? Bandiraawo am, to a wanya tokkuɓe Annabi Iisaa, Annabi Iisaa on nganyata. Sey paama ɗo o wiiki, to a wanya Annabi Iisaa bo, Allah Joomiraawo e hoore muɗum nganyata. Ɗum e tabbitinana en, to a ganyo tokkuɓe Annabi Iisaa, a ganyo Annabi Iisaa. Ganyo Annabi Iisaa bo ganyo Allah Joomiraawo e hoore muɗum. Bandiraawo am, ko a andi wiiki wala goɗɗo ganyo Allah bo ceeɗan? Ceeɗan ma ganyo Allah. Ngam non, bandiraawo am, sey ƴama hoore maɗa ƴamol ngo'ol, to a warti ganyo Allah, gaɗa mayde maɗa to towoyta hoore maɗa. En nani ɗo'o,
Bulus ndenno ma nder ciya andal o ganyo Allah, emo nyuma wiki, emo waɗa ko Attawra wi'i, emo tokka fuu dokaji diina, haa e yiki maako tokkuɓe annabi Isa ɓe heferɓe. Gam non o wanyi ɓe, emo torra ɓe, emo wara woɓɓe. E yiki maako emo tokki doka diina, emo waɗa ko Allah yiɗi. Amma nde annabi Isa hawri e maako, famtinimo ko o waɗata ɗum kalluɗum. Aya 10:1 sey Bulus ƴami Joomiraawo wi'i, Joomiraawo, ko ngiɗɗa mi waɗa? O wi'iyam, umma njaha Dimasku, ton ɗum wi'atama ko ngaɗata fuu. Wonduɓe e am joganiyam juuɗe haa nder gariiri Dimasku, ngam jaygol ngol wumniyam. En nani ɗo, nde Bulus faami ko waɗata ɗum kalluɗum, sey o ƴami Joomiraawo ko haani o waɗa. Joomiraawo wi'i Bulus, natta nder gariiri Dimasku, ton ɗum wi'atamo fuu ko haani o waɗa. Daga ɗon yimɓe jaadoɓe e maako joganimo juuɗe haa nder gariiri Dimasku, ngam jaygol ngol wartiri Bulus bumɗo. Aya 12:1 wi'i, nder gariiri ndin e woodi goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Hananiya, kuloo Joomiraawo, tokkuɗo Attawra, mo Yahudanko'en jooɗiiɓe ton fuu manata. O wari o dari yeeso am, o wi'iyam, bandiraawo am Cawulu, wumtu, ɗon e ɗon bumtumi, ngimomi. O wi'iyam, Allah mo maama'en meɗen suɓiima ngam anda ko o yiɗi waɗuki, ngi'a aadiliijo maako, nana ko o wi'ata e honduko maako, ngam an andintamo yeeso yimɓe fuu dow ko ngiiɗa e ko nanɗa. Joni ɗume ndentuɗa? Umma ɗum waɗanma baptisma, toroɗa Allah yafanoma hakke maɗa. En nani ɗo, nder gariiri Dimasku e woodi goɗɗo tokkuɗo annabi Isa kuloo Allah bi'eteeɗo Hananiya. Allah Joomiraawo lilimo to Bulus, o wari o wi'i Bulus fuu ko haani waɗa. Aya 13:15 wi'i, o wari o dari yeeso am, o wi'iyam, bandiraawo am Cawulu, wumtu, ɗon e ɗon bumtumi, ngimomi. O wi'iyam, Allah mo maama'en meɗen suɓiima ngam anda ko o yiɗi waɗuki, ngi'a aadiliijo maako, nana ko o wi'ata e honduko maako, ngam an andintamo yeeso yimɓe fuu dow ko ngiiɗa e ko nanɗa. Ɗo e tabbitinana en Allah Joomiraawo nder moƴƴere muɗum suɓi Bulus warta gaajinoo habaru belɗum, waato o andina yimɓe fuu habaru annabi Isa. Aya 11 Hananiya ɗawti wiiki Bulus, joni ɗume ndentuɗa? Umma ɗum waɗanma baptisma, toroɗa Allah yafanoma hakke maɗa. Ɗum woni ko Allah Joomiraawo yiɗi fuu ɓii Adama ngaɗa, waato koloɗen annabi Isa, tuuben diga hakke meɗen, toroɗen Allah yafano en hakkeji meɗen. Ɗo Allah Joomiraawo e holla en yidde muɗum e yurmende muɗum to enen ɓiɓɓe Adama. O yiɗa kalken nder hakkeji meɗen, amma emo yiɗi natten wuro maako waato aljanna, e laawol hoolaaki annabi Isa mo o liloyi, ngam hisnuki en diga hakkeji meɗen e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam non fuu tuubuɗo diga hakke muɗum hooli annabi Isa, lallay se ko wala o heɓay yaafuye hakke maako e nattuki wuro Allah waato aljanna. Ngam non bandiraawo am, sey koloɗa annabi Isa, tuuba diga hakke maɗa, toroɗa Allah yafanoma hakkeji maɗa. Ɗum waɗoto amma a ganyo tokkuɓe annabi Isa bo Bulus. Ɗum waɗoto amma a torra tokkuɓe annabi Isa bo Bulus, e nyumo wiiki a waɗa ko Allah yiɗi. Bandiraawo am, sey paama ɗo o wiiki Allah Joomiraawo e wiima ko ngaɗata ɗum kalluɗum. Amma ko haani ngaɗa ngam ngaɗa ko Allah yiɗi woni, koloɗa annabi Isa mo o liloyi ngam hisnuki ma diga hakkeji maɗa e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam Allah Joomiraawo e tabbitinana en ɗo wiiki, to en kolake annabi Isa mo o liloyi ngam hisnuki en diga hakkeji meɗen, en tuubi diga hakke meɗen, Allah Joomiraawo nder yidde muɗum e yurmende muɗum o yafanto en hakkeji meɗen. Ngam non bandiraawo am,
sey paamaa ko Allah yiɗi ngaɗa ngam keɓa nattuki wuro maako ko aljanna woni. Tuuba diga hakke maaɗa, koloɗa annabi Isa. To a waɗi non e ɓernde go'o, lallai seko wala, Allah Joomiraawo yaafante hakke maaɗa, abo nattay wuro maako waato aljanna. Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum. Amin.